En puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Nulaaɗo men korsuɗo mo korsinɗen e nder ɓerɗe men. Nulaaɗo men mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, Weltaare TV. E denndaangal calcaltiri dente men, denndaangal hettiyankooɓe daande men. E dow innde mawɗo galle Ceerno Abdoulaye Sarr. E dow innde musidɗo men, sehil men Saydou Abouba, keɗanee to bannge karallaagal. E denndaangal ardiiɓe halfinaaɓe ko faati e kuule dente men. On calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeña e nde winndere. Moni kala ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmeende. Buuɗal yurmeende men noon no keewɗen waɗde kala alarba, so naatde haa e nder galleeji, kaalen ko faati e nguurndam galleeji meɗen, ko faati e caɗeele galleeji men. Nde won noon sikki alaa, eɗen nganndi oɗo sahaa hannde caɗeele keewɗen tawe nder galleeji he, caɗeele keewɗen tawe nder cuuɗi he. Yoga eɗen mbaawi wiyde hannde fodde 80, 85 walla 90% e dewle ɗe ko ñawɗe bof. Galleeji kala nan wiyi muccata, musidɓe tedduɓe, sagataaɓe rewɓe, seemeɗɓe tokosɓe, seeraaɓe. Galleeji kala nani mbi muccata, musidɓe tedduɓe rewɓe, wonɓe e galleeji mo njiiɗa poppa, cikka ma taw sellaani holko wondi, tawa alaa ko wondi so wonaa mette e nder ɓernde muɗum. Tawa alaa ko wondi so wonaa ronkude dakmitaade, musidɓe tedduɓe, e nder dewle. Tawa kadi alaa ko njoganɗen joomum so wonaa muñ tan, muñ, muñ, dewgal welaani. Sikki alaa, musidɓe tedduɓe, Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, e denndaangal hettiyankooɓe e yeeɓiyankooɓe Weltaare TV. Ñalawma alarba hannde, eɗen ngoni e 9 lewru bowte hitaande 2020. Eɗen bismii ɗo banndiraaɗo debbo tedduɗo mo keewɗen heɗaade sowto mum e kala sahaa, hay sinno wonaa e ngal ɗo jaɓɓal. No keewmi wiyde mo ni, kanko ko Layset. E Layset noon, banngeeji ɗiɗi kala ne taƴa, walla mi wiya mo ko universel, walla mi wiya mo ko multidimension. Musidɓe tedduɓe, ko neɗɗo keewɗo fannuuji no feewi, kumpitiiɗo to bannge diine Islaam o, kumpitiiɗo kadi to bannge nguurndam, kadi ketteteeɗo e oɗo sahaa hannde, kettiiɗo worɓe, kettiiɗo rewɓe, gannduɗo e oɗo sahaa to caɗeele ɗe keewɗe heedi, gannduɗo diine kadi, gannduɗo holko diine haali e dewle he, holno yimɓe poti wuurdude e galleeji he. Musidɓe tedduɓe, sikki alaa, so wonaa njaɓɓoɗen mo, mbismoɗen mo, konngol ñaaƴata koye hunuko joomum, o haalanena moni kanko holno o wiyetee. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, luɓe min noppi jooni jooni, kettoɗen koɗo men. Koɗo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aɗa woni e jaaynde men Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa e Weltaare TV. Ɗum noon, denndaangal pulaagu fof ne hettima, kaalana min moni aan, mbaɗa ko tuubakooɓe mbiyata présentation, naaten en e naamnde meɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي ما تزايد من النعم، والشكر له على ما أولانا من الفضل والكرم، لا أحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه، ونسأله اللطف والإعانة في جميع الأحوال وحال حلول الإنسان في غمزه، والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم المبعوث لسائر الأمم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأمته أفضل الأمم، ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم أبي البركات أبي الفيوضات مولانا أحمد ابن محمد التجاني، رضا لا سخط بعده أبدا. Banndiraaɓe juulɓe, taweteeɓe e Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, on calminaama salminaandu Islaam, alaa wa hiya, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En ngardini calminaali ɗi taaniraaɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En calmini helifaaɓe men to diine e helifaaɓe men kadi to aada. En calmini jeynooɗo sababu, eɗen cawtina ɗo e anndu diine ma, Hono bani meɗen gorko Sar Abdoullahi Sar, to makko ɗo kadi ndeweten, calminen bani meɗen gorko mo ganduɗon kadi ko kañum hande jeeyi sababu eɗen goɗo, eɗen gona koɗo buuɗal yurmede, hono Mouhamed El Ghali Ba. En calmini noon fof, en juurima pep. Aoudu billahi mina sheytan. Moƴƴere Allah e maɗa Seydi Sall, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on paami tigi tigi, holkoɗo men hande, walla mo bismiɗen ko bani men debbo kadi mbeɗa yenna hay mo anda da so inde nde, oɗo sowto kam on nani ɗum ɗo laabi kewɗi. Ɗum noon ha joni Coumba Sall, no mbiɗen ni en teskima hande ñande alarba, eɗen gandi ko yewtere ko fati e gurdam galleji. En teskima noon e nder galleji ɗi hande caɗele mawɗe ne tawe hen. En teskima hande galleji ɗi, kala galle garɗa ma taw sagataɓe ɗiɗo, sagataɓe tati rewɓe ne ceera, semerɓe tokosɓe ene gatti e nder galleji. Eɗen jiiɗi pammina yimɓeɓe holko saabi hande celle ɗe ɓuuri hewde. Eɗen teski nden ko mawɓeɓe mbaɗata dewle. Gorko, hay gorko ko jinnaɓe mum cuɓantuɗo ɗum cuddiɗo. Debbo haala mum haalaka. Hande rewɓe e worɓe pop moni fof nen wiya kañum wiyata baba walla nene, min ɓernde yo rokke ko yiɗi, min cuɓantomi ko hooram, min komin resanta hooram, min ko min resete, ko min ƴewata gorko jinmi, min ko min resata, ko min ƴewata debbo jinmi. En teskima noon hande ko hande échec ɓuuri hewde, hande liberté ɓuuri hewde, hande échec ɓuuri hewde. Holko mbawɗa famminde yimɓe? Holto caɗele ɗe ngoni? Holko saabi hande ceerle ne keewi? Holko saabi hande galleji fof na hande mbi muccata rewɓe seeraɓe? Holto caɗele ɗe ngoni? Emin jiiɗi pammina en. Emin jiiɗi kadi jañoɗa holko woni dewgal e holno neɗɗo foti wadde debbo, bandiraɗo debbo, hol darde foti darade ha wawa dandude dewgal muɗum? E gorko, hol darde foti darade ha wawa gandanɗa hoore maɗa hisnude dewgal mum, wawa gandanɗa hoore maɗa weltinde joom suudu mum, e gandanɗa hoore maɗa galleji ɗi beela? Bandiraɗo debbo tedduɗo, Coumba Salla, bisimilla maɗa, fulɓe fof ne kettima. Seydi Ba, namdal ma waɗi fayida. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala fitinaji gonɗi e dewle ɗi hande, yo Allah ittan men ɗum fof, bi jahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Dendagal fitinaji gonɗi e dewle, yo ittan men ɗum, sabu ko kanko wawi ittande men ɗum. Cheyɗana gonɗo e dewle, yo Allah riwmo. Caɗele dewle aduna hande o to tolni ɗo, eɗen ñaagui Allah yo ittan men ɗum, bi jahi annabi sallallahu alayhi wa sallam, ko kanko tan wawi ittude ɗum. Eɗen gandi sallallahu alayhi wa sallam ko wino ko sadaqa rasulullah, o wino ko akhir zaman, ceerle kewat, dewle catta, dewle catta, ceerle keewa. Eɗen mbawi wiide ko hen tolniɗen fodde ko teska. Hande rafi ɓurɗo wonde chronique, ɓurɗo bonde, ɓurɗo wonde chronique, mo gandanɗa hoore ma, ɓurɗo tampinde aduna o hande, ko caɗele to batte dewle ɗe, kawral to batte dewle, nanodiral to batte dewle, hakkunde rewɓe e worɓe, caɗele kolodiral, ko wiyete confiance ko, ko wiyete beldigal ko, ko ɗum hande woni caɗele dewle ɗe, bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Nde wonno to banggueji ɗiɗi fof kaleten, debbo o hewani hebde debbo makko. Gorko, eɗen mbawi wiide kadi o hewani dañde kankone, debbo makko. Ɗum hewani bandiraɓe. Debbo o hewani dañde joom galle makko. Joom galle o hewani dañde joom suudu makko. Heewi tan ko luutondirde. Njiya debbo moƴƴo, gorko bonɗo. Njiya gorko bonɗo, debbo moƴƴo. Debbo laaɓɗo, gorko tulmuɗo. Njiya gorko tulmuɗo, debbo mum taw ko laaɓɗo. Njiya debbo taw ko nunɗuɗo, gorko o taw nunɗaani. Njiya gorko mo nunɗaani, taw debbo muɗum ko nunɗuɗo. Njiya debbo ƴoƴƴo, gorko taw ko kaangaaɗo. Njiya gorko kadi taw ko kaangaaɗo, debbo o taw ko ƴoƴƴo. Njiya oɗo debbo ko pinɗo, njiya oɗo gorko bandiraɓe ko ɗaaniɗo, ko hikmatullahi e tagode mum. Gorko ɗaaniɗo, njiya debbo mum taw ko pinɗo. Njiya debbo taw ko coftuɗo, njiya gorko kadi taw ko gamɗo. Debbo kadi njiya ko gamɗo, gorko wona coftuɗo. Toujours ko contraire heewi wonde. Njiya gorko jiɗɗo hoore mum, debbo mo yiɗa hoore muɗum. Njiya debbo mo yiɗa hoore mum, taw gorko ko jiɗɗo hoore muɗum. Gorko kewɗo muñal, kewɗo muñal. Debbo taw ko paɗɗo ɓernde. Jiya debbo o taw ko paɗɗo ɓernde. Gorko o taw ko kewɗo muñal, bandiraɓe. Ko ɓuri hewde, eɗen mbawi wiide ko hawri ko hewani hawrude tan. Heewi tan ko luutondirde. Ɗum ko hunde hawnide. A yiyat, wallahi, jomiraɗo ko hakim. O hewani waddude en général qualité ji ɗiɗi jaaduɗi. Qualité ji ɗiɗi jaaduɗi. En mbiyani ala de, kono ɗi kewani. Jiya debbo o e gorko o eɓe kawra miijo. Ɓe kawra yiyande, ɓe kawra hakkilagal, ɓe pota pinal, ɓe pota neɗɗankagal, ɓe pota yidde, ɓe pota ko wiyete nunɗal ko, ɓe pota fof. Sa wi goo, hadama wiide ɗiɗi, homa jiiloɗa ha tampa, a ɓooyata yirlade. Koma ɓooya yirlade. Kadi geɗel gotel kadi, paamen ɗum. Nde wonno seyɗane, kala ko o wawi wadde e boneji ɗi o waɗata, e bonandeli ɗi o waɗata, ɗi o finata subaka, o yaha kanko e kunuji makko, kanko e ɓesgu makko. Bonande nde ɓe ɓurata weltorade ene jeeya hen bonnude dewgal e addude caɗele hakkude debbo e gorko to batte pamodiral, holɗum e nanodiral. Bandiraɓe, e bonnude dewgal, seyɗane eɗen mbawi wiide ko seyɗaneji ɗiɗi goodi sen mbelama. Waɗi ko seyɗane neɗɗo, seyɗane gandaɗo. Seyɗane neɗɗo o noon ɓuuri hulɓinade, on kam aɗa andi mo. Aɗa andi yumma makko, aɗa andi bam makko, aɗa andi galle makko. Sa welama hande jaaha to makko, sa welama taw ko hande ko onon gottudi, ko onon ñamdi, ko onon jardi. Onon jaada, oɗon jaada e belamma, oɗon jaada e pop, are ma jaaha e muɗum. Ala fof toon kawrata. On woni mo neɗɗo o. Oɗon kawre jeere, oɗon kawre bidkaji, ala fof toon kawrata. Taw on ɓuri mettude hadde e seyɗane, seyɗane o. Sabu gandu o omo wiye seyɗane, seyɗane, seyɗane neɗɗo, seyɗane, seyɗane samori ɗum. Sabu seyɗane, seyɗane, sa wi audu billahi mina sheytani rajim tan, o heewi ko dogde. Kono seyɗane gandaɗo, sa wi ɗum salamu aleykum, wima wa aleykum salam. Sa wi noon, wima noon, ete hulanima, dañƴakima. Ko ɗum woni, bandiraɓe, hande. Paamen, seyɗane ene ɓalli ɗiɗo resondirɓe. Seyɗane ene ɓalli couple. Ene ɓalli ɓe no feewi. Yimɓe, so tawi tan ɓe ngoni e dewgal, alay sago kamɓe ɗiɗo, eɓe cuusodira, eɓe ɓallodira, eɓe njewtida. Dewgal, mbelamma jamma e ñalawma ɗum abadan heɓotaako. Mbelamma jamma e ñalawma woodani. Kala ko dewgal noon heewi fitina, bandiraɓe, so peesama, yo jam o ɓuri hewde e fitina o. Kala nde peesa, tawa fitina o ɓuri hewde e dewgal ngal, bandiraɓe, dewgal ngal firtoro law walla firtude ngal ɓurata ɓadade. Sabu eɗen gandi, eɗen nana saaha wiye kaari, wari debbo mum, o pandi debbo makko. Nanen o wari sukaɓe makko, o wartima, walla o wari joom suudu makko, o wartima. Saaha fo eɗen nana ɗum, holko addata ɗum? Ete eɗen gandi ne woodi ko ɓuri hewde hen ko stress ɓolo, stress ɓolo, mette pondiraɗe e nder ɓernde. Mette pondiraɗe e nder ɓernde. Wona ɗon ha wona jowre, wona ɗon. So ɓooyi tan, hankadi kaaɗi natat hen. So kaaɗi naati hen tan gasi. Jomum waɗa ko fotani wadde. Sabu hankadi ɓernde kala nde yeeyi, bandiraɓe, way tan eɗen mbawi wiide ko e gaska, ko gaska tan gonɗo e lawol. Kala ko wawi weɗade natata e nder gaska ka. Ɓernde kala nde yeewi, ko seyɗane heewi yewtude ɗum, bandiraɓe. Miijoji bonɗi keewi hen arde. Tawi tan wona aɗa jangto inde Allah, aɗa hebbini inde Allah, aɗa jogui sehlaɓe moƴƴuɓe e haalnoɓe ma gueɗe moƴƴe. Ko seyɗane heewi en général wonde sehil ma. Seyɗane noon so yewtima woni sehil ma, wallahi o hewani wadde ko moƴƴi, o hewani haalandema ko moƴƴi. Seyɗane kala nde yewti neɗɗo, hewani wadde ko moƴƴi. Sabu Allah wi seyɗane ko gaño meɗen. O wi min seyɗane ko gaño men. Yimɓe ɗiɗo wonduɓe ɓe, sen ƴeewi tan ƴamal ngal no wayi welde, ƴeewi tan ƴamal no wayi welde. Kesam hesanagal dewgal no wayi welde. Paamen kadi geɗel gotel. Gorko so o resani o ala jikku de, eɗen mbawi wiide noon, debbo so resaka ala jikku. Gorko, omo wona moƴƴo, moƴƴo, moƴƴo. Omo wona ponkuɗo yimɓe, jiɗɗo yimɓe, joom yimɓe. Kala to njiiɗa galle makko, damal suudu makko, a taw toon sehilaaɓe, paɗe haa mbayno leydi. O resa tan, ayi, o waɗa barrage hakkunde makko e sehilaaɓe makko. Kamɓe fof no pottirno, o natta nanngondirde e maɓɓe, o natta joggaade maɓɓe relation. Ɗum ɗon ene woodi, sikke alaa, ma woodi heɗiiɓe, ngannda no woodi. Debbo kadi, so resaaka, o alaa jikku, debbo ne moƴƴo, o wona juulɗo, o wona nuunɗuɗo, o wona jagguɗo ɗemngal makko, o wona jagguɗo koyngal makko. O resee tan, taw ko ɗum gorko o yiino e makko, ko jagguɗo ɗemngal makko, ko jagguɗo koyngal makko. Omo woni, omo ardini diine makko. O resee tan, o wahlo, o wencito, o jogoo sifaaji ɗi gorko o yiino e makko ɗi fof, hankadi ɗi mbencito, o adda goɗɗi. Gorko ene feeñira diine e ƴamal, feeñira neɗɗankaagal njurumdeeru, feeñira wonde ko kaaraysira, o feeñira wonde ko jurmotoo debbo, ko nafkoo debbo e nder ƴamal heede. Kono banndiraaɓe, taw ko ngoon yeeso o holliri, so resi debbo o tan, ayi fof hankadi wencito wonta fenaande. Ko feeñinanno ko fof waasa wonde goonga. Sabu heewi hannde eɗen nganndi gise maabu en ɓe, denɗiraaɓe maabuɓe, soosooɓe ɓe. Joomum ene ƴama debbo. O meeɗa ɓoornaade wutte jettiiɗo. Hannde omo anni tan hannde yaade, omo ƴamoya to Farmata Gise, jinnaaɓe debbo o, ngam haa njiya mo. O luɓo grand boubou makko, walla o yaha o ñuuroya. O ƴeewa laafa moƴƴo, o ƴeewa kurus moƴƴo. O socco hunuko ko, o waɗa tan ko nganndanɗaa hoore ma ɗum ɗo. Ene attira debbo o e makko, ene attira ɓe o tawata ɓe o makko, o waɗa ɗum. O wona belɗo daande, o woppa hankadi, haa hankadi waktu yoni, o yaha galle mo fayo. Kala waktu eeraaɗo mballe kam e sajjaade. Ɗum ɗon ko huunde wonde, ma woodi heɗiiɓe ngannda no woodi. O welna daande makko. Alaa fof ko waɗata. Ɓamta daande makko dow fof yo wel tan. Holko wiyetee ko moƴƴo o, machallah, o ko ganndo. So are yaade, o itta 1000, 2000, o rokka neene, o rokka o, o rokka yimɓe galle, hay sukaaɓe galle o rokka. Banndiraaɓe, taw fof ko tamsil. O rumto galle o yaha tan, nana, machallah, o de ko moƴƴo, o jogorɗo wonde jonngal makko, o de ko moƴƴo, o e fitir mari makko. Ay, ko ɗoon mbayroton heɓde makko. Ko ɗoon mbayroton. Hankadi gasi. So yehi hankadi haa dewgal humaama, o yejjiti esira, ko kanko laami hankadi. O wonta noddude, o wonta wallude, o wonta salminde. Hankadi relation hankadi kuppi, sabu o holliri ko jikku mo wona jikku makko. Hollirde jikku mo wona jikku mum ko noon. Debbo, so tawi aɗa ƴamodira e gorko, wallahi ƴewtindo mo no feewi. Annene gorko ko noon. En général, ɗeɗo geɗe ɗe limtuɗen ɗo, so tawi tan ene yiyee dewgal ngal, dewgal ngal heewaani ɓooyde. Kadi woni dewle, so en njii hannde dewle keewɗe tan ene mbaɗa caɗeele, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, batte hakkunde debbo e gorko mbaasa nanondirde, wonko soomi heen haa heewi, ken mbaɗtaani heen hakkille. Gorko ene ndaara debbo, o yiɗira mo fijirde de, jaafoɗon, o ɗaɓɓira mo, o ronka, o watta koyngal dewgal. Ɗoon, kala nde o watti koyngal dewgal, hankadi o humpitiima debbo o, o haari debbo o, eɓe ngondi, walla wonde mum hitaande lebbi. So rentaaki tan hankadi hakkille makko e goɗɗo wontata. Sabu wonko ɗaɓɓirno on ko chehwa o heɓaani, o yiɗi resde, o yiɗi arde e mum e dewgal. Ayi, ɗum ɗo fof ko huunde wonde. O yiiloraaki on de, omo timmitiro ɗum, walla ene timminanamo diine makko, alaa. Ko chehwa o yiilatno o heɓaani, o watta heen dewgal, so yehi haa ɓooyi, ay, o woppa. Ɗeen dewle ne mbayno leydi, changement ji mbaɗa. Ellaaji ɗi noon, musidɓe tedduɓe, ene ngona e banngeeji ɗiɗi fof, ene ngona to rewɓe, ene ngona to worɓe. Kono ma en ngar tigi rigi, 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 a nani, e gaañannde nde, sabu eɗen ngadoro to rewɓe ɓe. Sabu gaañannde eɗen nganndi ko ma socce, ma jontire, socce, waɗe alcool, akkime. Sabu eɗen nganndi debbo, aɗa yiɗa mo. O holluma moƴƴere, o holluma jikku, o holluma needi, o holluma newaare, o holluma civilisation laaɓal, o holluma waɗde joŋe, o holluma ko kanko ɓuri waawde gorko, ko kanko ɓuri waawde toppitaade gorko, taw ko e nder ƴamondiral. E nder ƴamondiral mon alaa fof ko waɗata. Kala ko mbiɗa o waawi, o wima ko mbawmi ko ɓuri ɗum. Banndiraaɓe, njehon haa nder, nder, ndesondiron. Ha? Ngonɗon lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Hankadi ayi, jikku hankadi ne ummo. Ɓe mbi noon jikku, sara yaade mum, ha, yaade mum ha damar galle. Sa yaade mum ha damar galle tan wona koye fadde wima mbeɗen fadma. Sa leeli tan sa renaki tawete toon. Ene feeñira geɗel gootel, gootel, gootel. Nde wonno hakkunde ma e gorko o, haalaji belɗi, fijirde, jaleeɗe, e welnaade. E ɗum ɗon fof iwa ha laaɓa ha wiya cer. Hankadi on mbatti waalde e suudu wooturu. Nde wonno jikkuuji ɗi keewi feeñde tan, koto joomum en mbatti waalde suudu wooturu ɗo. Yimɓe so on mbattaano waaldude e suudu wooturu, jikkuuji peeñata de. Ƴamal ne weli, ƴamal ko suukara, ƴamal ko njuumri. Gorko o, so mo ƴoƴi, o hollata gorko o koko yiɗi ko tan o haalata gorko o. Kala ko anndi gorko o ene yiɗi, ko ɗum o haalata. So debbo noddi, walla o noddi debbo o, omo anndi ɓe njogori yiinirde. Ɗon, ɗon o doga, o yaha o lootoyo, o change comci, o momo crème, o fewnito, o ƴeewa waaɓe no banndiraaɗo gorko, Sar Abdoullahi Sarr en, comci mumen ɗi nganndanɗon koye mum ko Maham Couture Mbaye en ñootata, a nani o luɓo ɗumen, o fewnito haa feewa. Walla wayno paaɗo, iidi ni, salatul iidi ni, o ƴeewa parfum ɓurɗo uurde, ɓurɗo cherde e parfum ŋaaji, so luɓoto, so ñaagoto, o waɗa. O socco ha, ñiiƴe ha mbiya cer. Hay sinno woni o alaa moyen, hay sinno o moosataano, alaa e sago o force mooso ngo. Kono wona jikku makko. Debbo o aroya fitiro, fitir jongal ngo, machallah, ko mooso, ko jalo, o sa resndira mum ko neɗɗo belɗo ƴiƴam. Debbo o keweeli, goto fof ene funta goɗɗo. Goto fof suuɗa jikkuuji muɗum bonɗi ɗi, tawno ko no Annabi Suleyman wini ko kullu khatib ko kazzab. Hankadi, jikkuuji tan gonooji sababu haa neɗɗo o yiima, yiɗma, taw joomum feeñira ɗum, wona goonga e muɗum, banndiraaɓe. So tawi njiya ɗi o sorna ɗum les, o ƴetta ɗi e ɗi wona ɗi makko, o feeñira ɗum, banndiraaɓe. Goto fof hankadi yiɗir tan goɗɗo on ko jikkuuji ngona jikkuuji muɗum. Goto fof hankadi sikka ɗum ko noon jogori waade. Nde wonno jikku, eɗen mbaawi wiide way tan kono leeɓol. Eɗen nganndi leeɓol, sa itti tan, sa ɓuri ɗum, battane fof leeɓol ngol, ngol artat e place muɗum. Debbo kadi ene yiɗi manteede. Gorko ene yiɗi manteede. Debbo ene yiɗi teddineede. Gorko ene yiɗi teddineede. Debbo ene yiɗi suureede. Gorko ene yiɗi kadi suureede. Debbo ene yiɗi suuteede e yeeso fasiraaɓe muɗum, e yeeso yimɓe. Yimɓe fof njooɗo, mbiya debbo mo fof ko moƴƴo, debbo mo ko moƴƴo, ko tiinniiɗo, ko laaɓɗo, ko muñanɗo mi, ko jaajanɗo mi, ko toppitiiɗo denndaangal geɗam. O rewi tan ko yiddam. So yimɓe ɓe njooɗiima, kolliraaɓe kamɓe pop, aɗa yiɗi debbo o, aɗa teddini debbo o, aɗa mawnini debbo o, debbo o ene mawna e ma. Kolliraaɓe yiɗde ma e makko ene mawni e ma. Ko ɗoon o dañata kanko mbelamma, o daña weltaare. Mbele noon naamndal ngal ko debbo o fof waɗat, debbo fof waɗante noon? Mbiyen alaa, wonaa debbo fof waɗante noon. Gorko kadi ene yiɗi joom suudu mum nanana ɗum. Gorko alaa e galle mum so wonaa konngol. Omo yiɗi joom suudu makko teddinam. Omo yiɗi joom suudu makko muñanam. Omo yiɗi joom suudu makko fasnoo mo. Omo yiɗi joom suudu makko toppitoo mo, welnoo mo. Sabu sikki alaa, eɗen nganndi no jimoowo wirnoo ni tan. Motaare ni keɗen ngara e jimol ngol. Ɗum sikki alaa, banndiraaɓe, so neɗɗo ƴettiima haalde, etoɗon faamde. Kono mbete ko gorko fof, eɗen mbaawi wiide alaa, wonaa gorko fof. Banndiraaɓe, aan debbo no ɓoornortoɗaa ni, neɗɗo huccitte ma, wiima machallah, comci ma ɗi njooɗi, parfum ma o uuri, aan hannde machallah. Sa addi taw ko contraire. Neɗɗo wiima, aan comcol ma ngol mi anndaa fof no wayni, ayi, walla aɗa soofi, ɗum ɗo welaani nande nofuru. Kono axe belɗo o, sa haali ɗum tan joomum weltoto. Ko neɗɗo wayi noon, soko debbo, soko gorko. Machallah. Hannde comci ma ene njooɗi, parfum ma ene uuri. No pewnitorɗaa ni, machallah. Kala biyaaɗo noon, to batte debbo o, to batte gorko o, kala maɓɓe biyaaɗo noon, mo goɗɗo o wi noon, weltoto. Banndiraaɓe, dewgal ko ngesa, ko ballondiral. Moni kala ko heede mum ko foti ko remde. O rema, o remto, o reena, o ɗofto kadi, o toppito ɗum kadi, ɗum wasa soyde. So tawi ko oto tan heedi e remde, e toppitaade, e fewnude, o ga heedani heen, Caɗeele mawɗe mbaɗat. Ɓernde ina hone, banndiraaɓe. Holko saabi mbiɗen ɓernde ene hone? Ɓernde, kala ɓurɗo ɗum takkaade, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko noon o wi. O wi ɓernde tagaama e yiɗde moƴƴuɗo e mum, tagaama kadi e añde bonɗo e muɗum. Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilayha. Hay sinno ko daaba, hay so ko rawaandu walla mbabba, saɗa ñammina, aɗa yarna, aɗa toppiti, aɗa welni, so ɓooyi tan, to yiima fof heftinte, parce que ene anndi e ma moƴƴere. Kono so tawi ko piile e pettugol, hay sino ngaddanɗa ɗum ko ñaamde dogat, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɗum waɗi haalaka ɗo innama aade. Nden won heen mbima jiɗɗo ancata. Min mi wiya neɗɗo jiɗɗo ne anca yiyandam min, neɗɗo ene yiɗa anca. Wallahi neɗɗo ene yiɗa haa maaya, batta ɗum anca. Sabu no jitta comcol ma, jaha jooni par exemple, jooni naata marché ma, njiya oɗo wutte jooɗɗo, njiya SB ma jooɗɗo, njiya ngol ɗo comcol ngol welma, ɓornoɗa ɗum, jaha to tailleur bawɗo ñootde, ñootan ma haa yooɗa, ɓornoɗa. Nde hesɗi nde ne welma, yaha haa ɓooya, ayi, comcol ngol, ngol natta welde ma. Aɗa anciri ngol seeɗa seeɗa. Sahaa ni mbattinɗa e ɓoortude ɗum, e rokkirde ɗum, ndokka ɗum denɗiraaɓe mo kisa baaba en ɓe, walla mbeddoɗa ɗum. Sabu holko saabotoo jiɗɗo ancata? Jiɗɗo wiyatno ene anca. So tawi ko jinnoɗa ko wayani no foti waade ni, ko wonno sababu yiidema o, yiddema o, ɗum ɗon fof natti, sa rena tan a ancat mo. So gorko noon, so ko debbo. En faami tigi, Sokhna Coumba Sall, ɗon to mbiɗa jiɗɗo ne anca, neɗɗo ne yiɗa anca, kadi ene teska kala ɓurɗo wawde yidde, o ɓuri wawde ancude. So no hollirta gille makko ni, so firti ancude kadi noon o ancirta. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe tinɗe, onon yiɗaaɓe tinne gilon gancede, e onon yiɓe ɓe kadi tinne gilon gancude. Musidɓe tedduɓe, weltaare ɓiɓɓe fulɓe en diine maɗa, fedde heɓde sukaaɓe Afrique e denndaangal hettiyankooɓe calcaltiride fedde men. Eɗen ngondi e bani men debbo Coumba Sall, ɗum noon njaren weera bongal subaka, ngulnen becce meɗen, ndewnen heen kaas tawa ko warga mo hinde Aswat, ngarten e banndiraaɓe jooni jooni e daawal men ɗiɗaɓal, ɗum noon hoto goɗɗe.